bagu koemen. Jilo yo den di bagu koemen. Yo darne ne dene pinale golal. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe teddiɓe heeɗiɓe daroɓe Ayaw Kedji TV, mone mon kala salminama inde mum e yettode mum. Caggal yettude Allah ko julde e rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. En jetti jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗen tigui hande ha mbawɗen joɗade ɗo hande oɗo ñalawma. Ko noon tigui jettirten jinnaɓe men, jettan kadi seeranɓe men woni hilifaɓe men diine. En jetti bandiraɓe kala, ko noon kadi jettirten bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe daroɓe Ayaw Kedji TV. Jamma ñalawma subahay kihiɗe ene dara keppani ko kaɓani ko yalti ka, oɗon jeeɓa oɗon mbaɗa hen commentaire. Jettora min tedduɗo timmuɗo faade moɗon sikala. En jettima jonde pinal hanke hande. Jonde pinal hanke hande ko Tidiane Toussaro guiɗo moon, sehil moon, guiɗo fulɓe kala, on tigui addanta moon nden yewtere hande. Kadi en gadde en gaare e mbadi hisri, en gaare e jonde ɓimmuyimu, en gaare e jonde pulagu, en gaare kadi hande e jonde nde ganduɗa nde poɗɗen joɗade, nde wonnon so wiyama ruttude teddungal neɗɗo kala ene hani ruttude teddungal so tawi ganduɗa waɗanama teddungal. En jooɗima ɗeɗo jonde hande, hande wiyeten pinal hanke hande. Hande wari kalten ko sen kaali konngol français, mbiyen hande garɗon ko wadde rendomance woni kalajo gorko pullo. Eɗen gandi tigui ha bada en mbasata kalɗo jooɗiɗen, en kalan haala makko, ɗo nder ɗen fo en kalan haala makko. Nde wonnon ko kanko waɗi ɗum, nde wonnon leydi kay wawi ko ñamde tew, kono wawata ñamde golle e balle, golle e balle, ko ɗum tigui heddoto. Ɗum noon tagui kala ɗo jooɗiɗen tigui en kalan o woni gorko pullo baɗɗo koɓe mbaɗi, mbaɗi komi mbaɗani won woni kalajo. So tawi en jooɗima jonde wadde rendomance kalajo, en jewitide oɗo debbo pullo woni debbo gawlo. So tawi o yimi ene weeli, so muñi kadi ene weeli, so wiyama holon lewru ala fayore la grande diva woni banaje kodda o ko debbo mo ɓuurɗo Kumba. Oɗon gandi kala ɓiɗɗo pullo mo yimani ene daña hen beltare. Nde wonnon so tawi a heeɗima jimol ngol yurminahi, ngol jalnahi, ngol wonahi, hangol manki banaji noon. So tawi a heeɗimomo foof ma daña hen, ma daña hen belamma, ma daña hen ko yurmini. Ɗum noon banaje kodda debbo mo ɓuurɗo Kumba, min mbima bisimilla maɗo e Kedji TV. Ñande foof hamen mbiyanma bisimilla, kono hande ko bisimilla hakkude jonde ɓi yumma joƴƴinmaɗo hande. Hamin gandi kalajo hakkude ma e kalajo wona hakkude debbo gawla tan ene wonde dimu muɗum tigui ko ceylagal e ɓingu yumma. So tawi noon min jooɗima yidde ganduɗa haalde kalajo hunde, somin noddima mbiɗa sikki ko hani waɗi. Ɗum noon banaje kodda bisimilla ma, konngol nana yeeso ma. Salmitima monde entier fof indirde, no kewmi wiide ni tan ko monde entier wiyami ɗin banaji kotta. Tidiane to mi salminima kadi mi weltanimama no fewi. Ko neɗɗo dañi foof noon yo yettu Allah e nelaɗo muɗum, yetta jinnaɓe ɗiɗo kadi yetta joom gallam no fewi, par ce que sababu fof kanko. Kadi bandiraɓe foof no salmini ɗum, mataw somi haali ɗo aduna foof ma heeɗo, kadi aduna foof ma nan seeɗa belɗo noon. Seeɗa belɗo, eɗen mbiya tan yallah ɓumna mum. Mataw ko sikki tan ene haale hunu ko, kono to won to ko toon woni foftorde makko. Ablaye nene wuulo e meɗen aljanna, par ce que kanko sakki ɗum e aduna makko. O fewni aduna makko, o gayno fewni lakal makko. Yo Allah yurmin yaafo. Ko noon tigui banaje kodda Allah jarama jarama. Noon bandiraɓe hande on battanga hakkillaji mum no fewi, mon jiiɗo ko yurmini, mon jiiɗo kadi ndeysan ko weeli. En beltinima o woni Fatimata noon garduɗa, en beltinima o woni Dawda Dia joguiniɗo men guitar o. Joni joni en luttito e banaji tan, hokka en morso mbawen artude gumi gumi yewtere hen. Jawale modo mondo anche, jawale modo ayo modo nale abla jano omo jail man jano jamaram jaiba fuda ho
koli mama demer ya kori mama anga ya bonani jike eh amla jano ulla ko hama beude filisolu malu filio dare leidi yo filisolu malu filio dare leidi demen wala no galle amla jano eh amla jano kala ja ko hama amahi jumadi rasile bijada mojel marja fil karu maru fiyo dareli ala jonanka eh abla eliman mari angale kito wala e seda peldo abla jano tajike ah abla eliman eh kala jonanka bodo hati mama umundu hati mama utafo hati mama eh aziyarab ah kala jonanka waseri jare misago bandu acha eliman o bandu mamadu eliman ah ala san walon ande ayewa makidoma seri pojel jobno koni anga ayewa makidoma mamadu eliman bandu amnata eliman bandu acha eliman eh futa fo ya gori mama ah abla jano ko yalla bum na neto ah ulo dano ebelela aljanna yo bil salam aluf yo dareleni tigi tigi banade kota ndesan banaje e hakkunde ma e Ablaye min ji ko ɓoyi aɗa yima ɗum kadi min ji kadi e Oussare Ablaye he min ji ko heewi kalɗo vidéo makko tourni tawete ɗon tigi dande ma ene fawi hen aɗa yima min jiɗi ko kalna min seeɗa hakkunde ma e Ablaye ndeysan ɗum ma welam no fewi par ce que hakkundeam e Ablaye Eliman hunde foof taw ko sababu o kalta zone am filio dawda mi haalda e bandiraɓeɓe mi haalda e aduna o kadi keɗo e banaji kodda mato Ablaye ɓoyi yiilade ɗum mato hoddira koto sehilam goto ne wiye binta sek binta mo ba mawɗo on woni ko Paris la France e cakkitolam yaade émission yeela ɓoyi kam banaji hande de yim pullo ma Ablaye Eliman par ce que ko neɗɗo jiɗɗoma jiɗɗo voix ma kadi ɓoyɗo laɓnudema mi tottimo numéro ma mbiɗa andi sa jippima émission ko noddo o eyyi minen awluɓe noon min jahan min dangoya e bureau ji par ce que ko ɗum woni métier ji amen mais min so welama mbiɗa wawi wiide ko Ablaye yiili kam ha yiiti kam min banaji ala noon ko woni hakkunde Allah e nelaɗo sona yidde ko nden yidde woni hakkunde am Ablaye Eliman Dia mi ɓooyi arde Dakar kadi Ablaye alama waɗnani fodde toggui ɓundu ha Fouta kala ñeño walla kala gawlo mbiyaɗo Ablaye hokkani gonɗo ɗo e Dakar yo nofuru mum taƴe awluɓe hewɓe jaaden noppi kuntiɗi
min non miɗa andi ko min sakkiti Ablaye Dia lewru korko ndu ha maayi mi yaltani damargallam yiiloyade goɗɗum min mbaddi foddeji kewɗi eyyi ko debbo ko gorko dasata ko ko ɗum woni min banaji kodda ko dasami mi nanna e gallam foof noon ko grâce à Ablaye Elimane Dia ndeysan eyyi yiɗi wallude kam mataw projet ji kewɗi ɗi gonno yesso amen o noddi kam bureau makko point 1 jami 15 heures waɗi kam recevoir mi kadi toon sehli ko ɓiyum makko no wiye Alassane Ware o sehil makko no fewi mi halnimo haajam Ablaye itti ko lelnata leeɓol gawlo ko enveloppe tekkuɗo o o wi kam banaji kodda ya kumtira haaju ma aɗa andi kam tidiani yet so lewru korka darima awli ɓe jiyata kono jaaha suukara korka min hay somi nani haala suukara korka mi fottam mbajjumi lelo mi yahani joom gallam yahani seydi Dia makko korka ka maayi o vidéo mo jiiɗa ɗo mbiɗa andi après ma ar ko kanko ɓami téléphone makko ko dimo noddata gawlo noddata dimo julmo wuuri mais min ko Ablaye Dia noddi kam julmo wuuri omo noyi kam banaji fen gara ko leliɗo happude mayɗo e warde hoore foti Ablaye Dia noddi kam téléphone julmo wuuri kaftimi noon lugmi ɓiyamo filmi ko ala sedantagal fo moƴƴani jom momi julmo wuuri ha gaynumi o wi single am hay vocal uji makko nan ɗo e portable am mi jaɓani ittude hen haydara julde korko nde troisiéme jour julde korka natmi ɗo studio mbanmi single Ablaye Elimane Dia on woni vidéo ji mbaɗoji jiltoɗe e monde entier hewo bele ko on woni premier single mo mbaɗanɗa on woni single premier am hakkudemi Ablaye Dia single mo mbaɗanmomi ndesa balaji hokkimi morso ko waɗini ya dawɗo kam seeɗa Don't
da bello hakuda me amlaja do poedo ablaj humti hajo do poedo ablaj nyaudi jote hakunde ti moye gaulo ablaj mi jari kala jonanka kala elima atasi porozeje die dimaka kala bi podori hakude podore temenno matema neni aduna kokole bale kokola ni nanata abla goliwa seri jare misako manwa chai desa lima ko wadi konon tigi banaje kodda desa ngendi merde nde hecciri ko non tigi ko seeda beldo kono mayde ko lawol wurbe ndewon non mayde kadi ala jastigal kalmo taga wonki sora fitandu tigi ma medde rawde odo nyalawma ɗum non Ablay Eliman Dia juldo kala ene ñaago dañde ko dañi ko so tawi ganduɗa a wirnima banden tan ene mbasonoma omo wawno wirnade taw ko awluɓe tan e ñeñɓe daari ene kala kono tigi tigi en ko jiiɗen hen ko e ko darɗen ko jiiɗen ko bandiguen gaadi mantudemo bandiguen kadi gaadi haalde wuuro makko adi settanademo diwan makko fof adi settanademo nde ganduɗa ñeñɓe awluɓe kadi cettanimo ɗum noon ko moƴƴere tan juulɗo kala ene ñaago e dañde oɗon ñalawma nde wonon mayde ala jasirgal ɗum noon en mbimo seydi jaaju allah ɓumno toon ƴiye makko tanko e mayɓe juulɗo kala ɗum noon ha joni kadi koye banaje tan garteten ɗon en calminan bandira mi salmini Samba Sen toon to France on woni joom Dakar musique salminama jurama mi salminan mawnam kadidie mi salmina Coumba on woni tokar nenam Coumba Diako to France en calmini bandiraɓe kala en jurima banaje min ji a waɗi jimo kadi clip joɗɗo clip kadi baɗɗo cotan baɗɗo kadi pulagu machallah darde makko e kilibi hano kilibo waɗira misan tijaneto ko ɗon gonnoɗe no mun affaire single o no single o waɗa mataw ko aɗa andi tan rewɓe ene keewi lelkinogol wona lelkinogol ne ko mbanmi single min même pas 3 mois mi mbannoɓe kam tournage ɓe mi yeehi mi haalniɓe haala kilip Ablay Eliman Dia o e kokki kam rendez vous ko neɗɗo e miijo mum ko jimmi joni ko jomiraɗo e balle mum eyyi joni noon ɓe totti kam rendez vous hawri allah waɗi hajande kono koye tournage Ablay Eliman Dia gonnomi min keɓani yettodirde mercredi totti kam mi hollima message o nen ɗon mercredi o wi o fonno wadde kam recevoir hawri taw o rafama eyyi mataw miɗen mbiya hami tan ha jande yetti kam min banaji kodda affaire clip makko o kono koye clip makko koye tournage clip makko gonnomi wonno ha question o no Ablay Idri son o a yiiji janaysa makko montage uji ɗi foof joni ɗum ɗo ko tournanno ko foof wona clip koko film clip waɗaka wona clip ko single o tan mato voix o eyyi voix o tan pawanoɗon e image ma tan montage image Ablay ko ɗum ɓe mbaɗi hen kono waɗano ko clip taw clip o soi waɗe koye affaire clip o noon min banaji mami ƴettu décision am complète min tan banaji mi waɗa clip makko par ce que single makko waɗama single makko waɗama pari o jooɗi o heeɗima ko ɗum so huɓɓi oto makko tan wonata koye heeɗade single kala ganduɗo Ablay ene andina heeɗo single min jii kadi ɗo mbaɗɗa basin bulaade cuuɓe joɗɗo aɗa daari kadi aɗa yi kadi ko kanko kaldan noon on noon woni single Ablay Eliman Dia on woni filio ɗo eyɗo ngabbata e oto makko ɗum ɗo ɗumonde kadi ko single o foof ko ha hande ko morso goto ko on rullata e monde entier hakkudame Ablay Dia
holko wono sakkide ma e ganduda e bangi musiquement ko sakkiti kam ko heewi parce que ne jami ton de min koy nga artandilam mi den do non mi de luwi nokkam ko mi gawlo mi ngelam gotel e jom galam min ngonti mi halni mo projet jam fof mi halni ma affaire aro pousse kam no feewi parce que koy ar ndomi ablaye yidi gawlaago koy kadi min voama ene boy welde kam kadi mi boy yidde yidema sababu ko beldo wat don présenter seyda mako be o yi ko seyil mako ne France ko on wadde kam o yalla ci sababuji beldo ne mi ko seyid sek mako ngadi hande sa yi yettu di may Ablaye Elman to yett jettimi do ne do wat ubu neema kanko o itti totti kam ko tekki mi halta dum non tidian yettu ko lelnat lebol gal ko enveloppe tekku do ngudde tan dum ko do ndadu tam ndaysan ngay numi nat ne sa jom bammi fof kanko non ndaysan o heppani clip o jom gallam ne wayi settanade kam ko e télé jodimi jamm fo hay joni halni yo jamm fof Ablaye Elman ja wadan message somi jaabaki wada téléphone mun appel o mo jogi groupe god ne wi adept jamm hedde 23h wadi kam ajouter groupe adept mi sikko min tan woni hengaw adandi on mi wawa yobde dum ndessan ya yawi boni weli law boni law mais ko Allah golli fof e njabat kadi anne makko min mami joftin dum min banaji kod ndessan on wad clip makko wada dum télé tourna partout dans le monde kongol kongol ma sakit ngol mbar dun haldude kongol amen sakiti ngol haldude c'était un mercredi wadi kam message min noddimo mi insiste ndi biya mo da noddanam abla kawma ablay o wi kam ne wata windu noddum an sa noddimo jattat nena mo noddumi non bimi ay une semaine hande ko ni wat so noddum tan yaata wata ko tuttu après wadi message écrit o windu non kongol amen sakiti ngol o wi kam kanko banaji je suis toujours malade mais après ma wadam recevoir bureau o sakiti windu de o wi kam ko mercredi à 15h min non ko mi gawno kon wana non liggorto mi wawa yaade bureau dimo mi daro taw mi waɗaka recevoir ma totta kam heure ganduɗa somi are bureau jomum ne wiya kam banaji arnat mbad momi message noon o jaabaki noddit momi o jaabaki ha woni 3 jours mercredi passi ɓenni mercredi mi hokkuno kam rendez-vous o mi yiyanimo o noddit momi o waɗi message écrit o wi kam o sellani Ablaye nanni affaire muɗum ko taw hankadin sakkima on mercredi de nanɗa Sankar Ablaye holno waɗi fawgui balɗe tati cikkata komi jiiɗi Sankar Ablaye Elman jom galla ngol seeɗam ɓiyam ne waɗanno bac mi yejji si bac ɓiyam ñanamum résultat yaltanno ñallumi ko fawgude ko ɓiyam ƴetti téléphone muɗum yi eɓe mbaɗi hen photo makko eɓe mbaɗi hen bojji o noddi joom gallam ne leli suudu wonnomo andi mbiɗa rerde Ablaye kadi Ablaye mbiɗa horsin ɗum o noddi joom gallam o wi ar on ari o holli ɗum photo o on wimo i ko kewi o wi kaw Ablaye est ce que sankaki Malick wi darmi addo e téléphone yumma o so sankima tan ɓe mbaɗani adept o ari o suut téléphone am ɗum foo mbiɗa leli ɓe janeto ɓe nawi téléphone o bowal o daari adept yimɓe ne goya hen kanko ɓiyam o wi nenam aɗa andi wona ɗumin ɗo noddumo tan kala joom gallam yettan wi kam ummo an mimi an ko woni o wi kam immo hankkadi sukaɓe foppini mbimmata bac yalti hakkillam yeehi koye bac ɓiyam o wi wona ɗum o ron kadi kam em immo noon o wi kam bébé an Ablaye Dia sankima de ni waɗi kam pertuɓe no feewi affaire o ha hande ne jaggi kam noon ɗum rewi kam ha hande filio mi yiiɗa yimde filio ndesan par ce que mbiɗa andi o waɗi filio ko fondateur makko ndesan e ko noon tigui banaji kodde en keeɗima tigui témoignage makko mo addanen to Ablaye Elman Dia o hokkamin kadi morceau goɗɗo mbawa kole ñimina mata oɗo morceau beltinirten ɗum ko tidiane yeto addi Mali Sadio Mali Sadio de jeeyi ɗum ko Wara Ba en sa nani Wara Ba noon ko wonɓe maayo ɓe mbi Allah jeeyi maayo subal ɓe jeeyi laana ɗum noon woni Mali Sadio Mali Sadio ko Wara Ba Wara Ba noon minen min mbi ɗum ko mbarodi andi subal ɓe ko mbarode ɗum noon tidiane yeto aɗa weltinire Mali Sadio eyi ndeysan hakkillam joga kadi e moƴƴo Modi Mbojo kanko sababu wonno ha garmi ɗo hakkudema tidiane yeto aysan Mbojo madame si gajo weltinirima e Mali Sadio ye Mali Sadio Mali Sadio Mali Sadio talima mbete Thank you.
yeyeri maayo mo yarani debele mi jani yetu sa olfoko hama beude olfoko hama tuurde lambe sugal danejo jaka anka ya dannata sagata mi ma jam nyalli ye malisa jo bede dolio dolio ye dolio Doli be filanila, doli be sabanila, ye waraba, ah waraba, Allah jayino maayo, subal be jayila. Modi boy, jamma boy ne di welde, jamma me ne belzik mango. Aisa da holi mi wade, mame de. Asadu konte, moje na ba konte, onde ko yeri maya, moyara ni dembe. Don nan sa yimi malisa di tan en calminan mata usubal bi fof salminan kadje je en cila mawdam aissatou mbo tonto belzik mawnaradu modjo mo wona haside salminama en calmini jara dumbe bandirabe fof kadi calminama goto fo eden didi halde indi mo ne yettore mo non ko don gandi non hedjata non en calmini tan bandirabe fof banaje holdo may nasuda bandirabe tan en guddal yawtor de akam ko la nyimina dawda ni way noto bandirabe ndesane weltade tan e oro emission ande ko nodirda kam do ko français biato ko ene wadi kam plaisir no fe mi welti hep ndaysan parce que ko may ko mi hebani noddu kam pour hommage à Ablaye Diagne Mandja te dum do mi yidi dum ko no fe parce que so net wadni modjer tan te jadet e wata may tan ndeya so wadi ni ma haale aduna so may kat ni yidi haale halo plan be gidu anyer be bani yo dum non ko gidi yeso kadi ko gidi tagal kadi Ablaye o tousi kam non jarama tigi tigi banaji ko weli yonata ko non alfa idar weta so na dum balen do ha weta jarama dawda jarama fatima batrabe seylabe musibe tiddi be ko do e yaso halirde he ko sekil mon gido mon gido fulle kala tidiane tu sar debbo mo hordo de sar ne fali be dum jeri hedraade mo rango dagal non to kamino to ko ndey fatu masili chatralo ndabbe o ga bangi bandirabe jam fulnaangi jam hirnaangi jam dow jam les jam kadi do hakkilo ene gido fulle ko kala mbawe nedde hen ha saha goddo so gelo nyaawi ko tiiti Jilo yo den di magu koemen, jilo yo den di magu
ko yemen do darne me dane pinale gola.